arima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en wotete o duniya hettiyankoɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñe windere feejay ɓatake bindaɗo amde jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaje nogas ɓatake men ko fate gandal kame hirjino eɗen jara karalla min tedduɗo baɗowo golle mantiniɗe tollowre meɗen weltare tv woni musidɗo men Saydou Abouba eɗen jara dendagal bandiramen taweteɓe toon yeeɓi yankoɓe windi yankoɓe hirjini yankoɓe nde tawnoni moƴƴi ganden hunde wotere hande so en nani sondage woni ɓeto heewi waɗede koye ɓen hutortoɓe gueɗal ngal aduna o ɓuuri teskade ɗon waɗe ɓeto hol ɓurɓe wawde hutorade e hol ɓurɓe hewde e hol ɓurɓe hande wawde haalde ngal ɗemgal walla windude ngal ɗemgal so ɓeto waɗama hande e nder aduna o kala ƴewete ko hol ɗemgal ɓurgal wawde windede yahate ko to ɓoggi karalle wiye ko anglais walla français walla arabe walla pular walla goɗɗum so tawi kadi hande ɗemgal ne ƴeewe hol ɓurgal wawde haalede ƴewete koye jeereji somi wi jeereji noon wona jeereji min tokosi ɗiɗo henna ko jeereji mawɗi ko wayno hande jeereji Chine walla Dubai walla New York walla Paris walla banggueji goɗɗi ko wayno nokkuji pottitirɗi mawɗi ɗemgal ɓurgal wawde hutore to banggue jeygu saabu kala giwɗo e leydi so ari ene wawi hutorade ngal ɗemgal wiye ngal ɗemgal ɓuuri wawde haalede kono noon hande ɓetoji ɓurdi hewde so tawi hande élection présidentielle ne waɗa ko wayno sumgoji so tawi sondage ne waɗe heewi waɗede ko ɓen hutortoɓe ɓoggi karalleji saabu ko ɓen ɓuuri wawde haalde saabu waɗi ko groupe e pelle pelle enenne hande e nder Afrique eɗen mbiya eɗena e kene fotto wonde nogas e ko fawi leydi walla ni mbiyen Afrique foof hande eɗen keeɗo o joji fulɓe ne kaala en mbiya Afrique foof so rendi fulɓe ne hen hayde leyɗele ɗiɗi walla tati aɓe keewi haalde ɗum e kala saaha walla mbiyen hande e nder Afrique kene fotto wonde nogas e joyi leydi walla jeeɗiɗi leydi fulɓe ne tawe hen yimɓe ɓe ɓene kaldani kono ɗum foof sellinta ɗum tan ko keewal men hande eɗo haqqillaji ɓuuri tongade ko wiyete ɓoggi karalle woni kala ɗo scène pulagu woni hakkude YouTube e Facebook e Instagram e nokkuji goɗɗi kala ɗo pullo wawi wonde so tawi laari kilika hen waɗa hen commentaire winda hen ɗemgal mum a jarama walla waɗa hen commentaire pular walla winda hen walla joofo hen feɗendu walla yeeɓa ɗum jebgol payidingol ene jeeya e andinde en donc e nder Afrique fulɓe ne keewi hen kono so tawi en duttima e seenuji YouTube ma taw elle ko enen ɓuuri famɗude hen commentaire ko enen kadi ɓuuri famɗude ɓe seenuji men ɓuuri wawde yeeɓede e nder Afrique e hoore muɗum donc tene wona en janggani ha sakka ko eɗen donka wadde hen commentaire uji walla ko eɗen donka dañde temps ya jeene wawde yebde saabu hande eɗen kebbini dinguire e WhatsApp taw ganduɗa eɗen mbawi tan yaltinde kewendi men eɗen mbawi yaltinde ɗemgal men
eɗen mbawi hollirde sembeji men e doole men e karallagal men e ɗemgal men ɗo tolni kewendi men e nder Afrique hande e nder ɗiɗo hen senuji juɓɓinaɗi e nder YouTube walla juɓɓinaɗi e nder Facebook. kono noon sa laari hande senuji fulɓe gondi hande nder ɓoggi karalle ene tiiɗi hen sen jahowo ha yeeɓe kene fota wonde ujunnaje nogas neɗɗo walla 30 ujunere neɗɗo. kono noon so tawi en duttima e senuji hoddiɓe men e nder tan heure dabɓi aɗiya saaha aɓe jaaha ha 50 ujunere neɗɗo taw ne waɗi commentaire uji mum baɗɗi fayida, ne waɗi commentaire uji, ne waɗi jewte, ne waɗi foof, ene waɗi laarki, ne waɗi partage. Ndeke firti so tawi sondage waɗama ma wiya hande e nder leydi Sénégal hol ɓurɓe hewde ɗo henna ko ɗemgal kaltengal ngal suɓete. so wiyama hande Mauritanie hol ɓurɓe hewde ko ɗemgal ngal bindangal baɗangal commentaire toon ngal ɓurata teskede. so wiyama Mali ko hono noon, so wiyama Gambie ko noon, so wiyama Guinée ko noon, so wiyama banggue goɗɗo ko noon. Ndeke firti ko en jaɓani jingande koye men so en jiiɗi jingande koye men kala ɗo sen pulago woni e nder YouTube walla banggue goɗɗo an mo takkodirɗa o jangguinmo holno waɗirte commentaire e holno waɗirte partage ha ɓuura teskede. wona ha jomumen dañen haalis, hay goto wawa dañen haalis, hay goto wa en mbawa dañen haydara, ko findinde koye men e ƴellide ɗemgal men. to banggue Facebook so eɗen mbaɗa commentaire uji men eɗen binda ɗemgal men ha heewa kala darɗo hande kene fotta wonde ujunnaje 60 commentaire ma jar ɗum laarde ɗiɗo commentaire uji ko winda koko woni ngal ɗemgal ko holɗum. Ndeke oɗo sen ndeke fulɓe ne laaramo no moƴƴi teni soɓe laari ɓe mbaɗa commentaire ha ujunnaje 60 ha temedere ujunere neɗɗo oho mbaɗen seesa ɓe. Ndeke hande keewal mabɓe ayi ko wiyetende ko ene ɓuuri hewde ko attention nde kaɓe keewi. ɗum noon hande ko toon haqqillaji jaari. so tawi ɗen mbiya eɗen keewe Afrique ken Afrique naaɓe eɗen keewe Afrique eɗen limta koye men Afrique eɗen piira leppi giwɗen ko toon giwɗen ga pour min hande ɗum natti wadde importance o hande ko hollirde koye meɗen hande kewendi men, hollirde koye men hande ɗemgal men jaadi no ɓoggi karalle taw eɗen binda eɗen commente kala sen pulago ɗo wawi wonde hen. senuji hande kewɗi ko wayno hande senuji Mauritanie, senuji Mali, senuji Gambie, senuji Sénégal kala bawɗi wonde hande ne jokkude taw ko senuji national ɗi e international e koye men. senuji télévision ɗi pop eɗen jokkodiri hande ɓoggi karalle ko wayno YouTube, Facebook. so tawi émission pular ne yaaha walla journal pular ne yaaha naatan mbaɗon commenté ha heewa aduna o anda ko pular haalaɗo walla ko pular woni e windede ɗo henna. ɗum ko hunde ɓurde hande wawde ƴellide ɗemgal men ƴellite leñol men taw wona eɗen kaɓe to banggue audioji. saabu mi teskima tan sa laari hande ko wayno senuji Sénégal taw ko senuji internet ɗi hande sa laari to banggue Sénégal hande so wiyama tan hande so wiyama ko oɗo hande woni koɗo walla wiyama hande ko oɗo haalata ko wayno hande émission ngaji mabɓe ɗi walla hande tan so wiyama rokka yirto tan so wiyama hande ko Modou Kara tan haalata, Serigne Modou Kara haalata hande mo rokka yirto tan wiye ko on haalata tan waɗa postama tan e nder on scène YouTube walla Facebook on ñande goto ene yaa ha 160 ujunere neɗɗo jiyowo, ene yaa ha no foti ujunnaje partage. ene noon hande so wiyama hande mi rokka yirto tan so wiyama hande ko oɗo khalifa hande haalata en kewani yettade hay ujunnaje 4 moƴƴo, so heewi ko ujunnaje 10 haɗa ɗon. ndeke firti ko ma yaa ha waɗa duuɓi ɗiɗi duuɓi tati nde ɓuurani yettoyade hedde ujunnaji yimɓe. ndeke firti ko eɗen manki hutorade ɗemgal men kono eɗen puntira koye men kewendi men, eɗen puntira koye men teddendi men, eɗen puntira koye men ken hewɓe taw ganduɗa hande ɗo tufde nde fonde jolede ha teske kewendi men en jaɓani yettinde ɗon koye meɗen. ɗon ko caɗele mawɗe. ɗum noon alay saago paamen ɗon beele mbawen yoltude ɗon. ɗo jiɗɗen ɓeydade jokkude hen kala ñande altine kewɗen haalde ko gandal, eɗen poti darade hande e nder dinguire men taweteɗe WhatsApp, Facebook haɓade human binnagal neɗɗo horo windude hay inde mum. eɗen poti haɓade ɗum kono alhamdulillah e nder ƴettotoko ngo mbaɗɗen nde WhatsApp o feeñani en 2015 yimɓe hewɓe naati hen eɗen teski ngan sanga sa windi neɗɗo
ha yettanima ɗiɗo dumunnaji ɗi gonɗen wiyanma komi yiyata bindi waɗam audio par ce que ɗen gandi wonde leltoɗa dow leeso ma aɗa lelde cukalel walla dañi koɗal lelde mum an a gogani koɗo o ko leliɗo a wawa wadde audio jomum yima en ligne wanma audio aɗa waɗi écouteur keɗoɗa gayna a wawa jabade par ce que a wawa dérange gonɗo sara ma o a wawa haalde saabu wona hunde wona respect walla ɗon e bureau walla ɗon e bis walla ɗon e métro walla ɗo wone yimɓe walla ɗo wone yangue walla ɗo wone inde ene heewi gulali walla wone jenaysi ene heewi sunare ha ɓurti neɗɗo wanma audio aɗa waɗi écouteur keɗoɗa audio o gayna mbasa jabade jomum waɗa e ɓerni mum o de heeɗima audio am jabaki ɓeɗo henno ni mbayi hayso neldama audio jabotako taw a anda ɗo jomum woni ɗo a anda ɗo jomum jooɗi ɗo ne waɗi taw jomum ko hôpital a anda ñaawa jomum gayna kono noon sinno aɗa yiya bindi on ne yiya bindi ma o windo wima gonmi de ko hôpital walla gonmi koye jenays walla gonmi koye inde ne heewi dille walla gonmi koye yangue walla ɗo gonmi ɗo komi leliɗo mi wawa haalde mi yiiɗa haalde oɗo heure joni ay paama ko jiɗɗa haalandemo ko kalnamo e bindol wo jabma e bindol paamodiron e dow sirlu taw e gortinani ɗum woni ko bindol nafanta neɗɗo o ɗum firti noon nden ene hewno yimɓe wiyoɓe mi yiyata bindi kono alhamdulillah oɗo saha woni yimɓe hewɓe wonɓe dinguire mbaɗi kam effort seeɗa no fotiri kala ha batti yiide bindi seeɗa watti sa windi jomum hijja jangga faama wattuma audio wima mi yiyata bindi noon kono kam ko binduɗa ko ni mbiɗa mi famiri ni a jarama ayi wona hankkadi jomum nana waɗa effort ɗum ne kadi ɓen ene poti jarede ko gandal ɓeyde Afrique ɓurɗen yaarude koto banggue bindi janggen bindi ɗi beele mbawen yidirde kam hakkude meɗen kumtodiren haajuji e nder ndiɗon mbaadi holno mbatten dinguirɗe hande ko dinguire kewɗe téléphone ngaji ɗiɗi gona cadeau hayso tawi neldama téléphone cadeau crédit mo lowata hen o wona cadeau ko a ittat halis ma cooda crédit mbaɗa e téléphone ma daña internet ɗacca haaju ma ƴetta tama aɗa hetto audioji aɗa jaabo audioji aɗa jaabo privé aɗa jaabo public aɗa jaabo e dinguire aɗa jaabo e lowre ma aɗa nelda photoji aɗa neldodiri e hen taw ganduɗa gonɗa koye duppude essence maɗa gonɗa koye duppude crédit maɗa taw sa tawi a gayni ala ko mbawɗa dañcude hen haydara so wona tan on jarama jokke golle donc firti ko ene moƴƴi waɗana en gartam taw gartam ɗam ko gartam timmuɗam holɗum en a jaggui 200 a soodi page internet duppama hawa laaɓa taw koye jaam ñalɗon yawuru ñalle jaam walla nadde e Facebook yebde photoje walla yaade YouTube yebde film uji ɗi galanama gartam tawananta hen haydara joni holno mbatta fodde 200 coɗɗa internet walla 50 coɗɗa page jaranma suɓade dingiral bangal jangguin naata hen guddita haqqille ma walla ƴeewa neɗɗo e privé bawɗo jangguindema jangguinanma rendinde alkule beele mbawa fewnude alkule gam wawde lirde no fotiri kala so pular mum so français mum so anglais mum so arabe mum ya waw kam rendinde alkule mbawa lirde de tawno sa wawi lirde bindi ma waɗane gartam ma dañ sirlu ma dañ suturo saabu hande wonɗo audio ma filtata yaaha a wawide wona an c'est vrai hay sene woodi piratage hande hay sene woodi hande watteɓe pirate ko fate banggue sawtuji mumen kono noon bindol neɗɗo wawade bindol pirate aɗa wawi windude mbiya wona min windi donc firti ko hande moni kala foti wawde windude yiyan hoore mum bindi sa yeehi pharmacie a soodi leɗɗe tawɗa e janggande hoorema lotissio gonɗo nder o so tawi to docteur windi ordonnance aɗa wawi yiide ordonnance o ganda oɗo par ce que docteur o ko neɗɗo nomani tan omo wawi jumde an mbasa jumde kanko docteur o omo wawi wasde jumde ay jeeyowo pharmacie o juuma ay an gara jara jumre makko nde jibinanma ñaw goɗɗo eɗen jiiɗen gueɗe ñande kala firti noon moni kala e men ene yamira to banggue diine l'islam sariya debbo e gorko foof yo janggo ɗaɓɓude gandal annabi sallah sallam no wiiri en ɗaɓɓude gandal ko wajib e kala neɗɗo kala julɗo gorko e kala julɗo debbo hande so tawi a yeehi ko wayno leyɗele goɗɗe mi hokka yeru
ko wayno Gabo walla Cameroun walla Congo walla nokkuji goɗɗi ene tiiɗi jiya jibinande ɗen leyɗele mo wawa windude humtude haaji mum ko jewmum jaasi ko fof jafoɗone konngol ene wawi humtude haaji mum to banggue bindol ene wawi humtude haaji mum to banggue ɗemgal kono enen aɗi en neɗɗo oron o horo humtude haaji makko to banggue bindol oron ko humtude haaji makko to banggue sawtowol ala foɗo wawi hen humtude haaji makko sowona ma o walle so jomum ɗanno ma walle so jomum ari aéroport koma jaɓɓe so jomum ne yaaha koma duuse so jomum are aéroport koma walle so are banque ma walle so are Western Union koma walle ɗo ari kala koma walle firti ko en kaɓaki ngal ɗo henna ndeɗo majjere nde niɓɓere ko alay saago kaɓoɗen ndeɗo hen niɓɓere goto foof yo jaab jangguinede goto foof laaɓareede jaɓa jangguinde guure men ɗe eɗen jogui hande élevaɓe alhamdulillah jannguɓe saaha artoɓe guure ne pofto potani wiide tan ne jaaha teere ngam fettoyde football ko gonga waɗi important ko softinde ɓandu kono ene moƴƴi jomumen kala saaha ƴeewa dingiral mbaɗa hen tableau ji nodda sukaɓe ngare hande min jiiɗi ko haɓade ɗo e lebbi tati moni kala yo waw windude lebbi tati emin keeɓi vacances ɗi goto pap yo waw windude sukaɓe wuuro jogo ngun ndimako waɗande ɗum ɓesguji wuuro ngo ɓayde kon janggoynoɓe oɗon garti on janggoyi oɗon garti foti ka almude Qur'an aɗa wawi haɓade ngal nden majjere mi haaɓo e ngoɗo hen wuuro neɗɗo woto walɗo e wuuro he taw wawa fatiha taw anda sujude baada e qabla taw anda sujude sahwi taw anda ɗum e ɗum taƴre mawde e taƴre tokosore jomumen ganda jogoɗa ngal karallagal jaɓa wiyede pap ngam haɓade kala ko ene wiye ɗeɗon gueɗe diwta ɗum janggo daña arara e wuuro moon arara mo hay goto meeɗa dañde ɗum ne neɗɗo ne wawi wadde ɗum hirsinaki bonani ko hunde moƴƴere donc an a janggui a wawi a arti a tawi wuuro moon hande hewɓe mbawa janggude lettre uji jiyata haydara mbiya min ɗo e lebbi ɗiɗi mami rendin sukaɓe kala kekiɗe mi jokkaɓe kuruji beele ɗo e lebbi tati ɓe mbawa windude moni kala yiye bindi mum ngam sababude ma moni kala watta yiide yeeso mum donc hay groupe aji men e dinguire kala gonɗo hen ene wawi jangguinde yaltu baara jagal yo min noon son jaaɓi heure tel mboɗo wawi jangguinde on ngare janggen beele Allah subhanahu wa taala ferana en laabi ɓamtare kay tawi ɗin laabi koye men ɗi jaltata ganden ɗum mbawen ɗum coftanen ɗum enen kala gonen e mbadi pewal so buuɗalirumede feeri feeñe windere feñjey ɓattake gandal musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen eɗen ñaago yaafuya noon ɗeɗo balle ɗen ñawla no feewi jeeyi sababu tan ko golle ɗen en joni seeɗa kono kadi aadi men ko fate banggue kumpital mon e Pulaar to Walfadjri ko midi ha fenma midi 30 kala altina kala e mon mo ala sen Walfadjri ene wawi yaade to YouTube so yi ha woni midi pile Walf TV kabruji Pulaar ma on keɓ kabruji mon 30 minutes midi ha midi 30 heure Sénégal so jomi yi Facebook tappi Walfadjri kabruji ɗemgal Pulaar midi ha midi 30 ma yeɓ ɗum so jomiraɗo hodiri ko noonne kadi seeno e hoore mum siftinde on kadi kala alet 17h45 ha 18h45 ma on jeeɓ émission moon ko fate banggue développement saabu en tampata haalde ɗum jiɗɗen ko goto e men kala yo wawan hoore mum giwene sakkude junggo saabu sa ƴeewi leñol men ne teddi neɗɗo goto ñammina galle kala rutto kadi jogowo ñeeñɓe e sehilaɓe e foof guuri koye dow mum so ɓoy wo teppo teni so yani oron ko yiide hay goto ɗeɗo gueɗe musɗe leñol men ne teddi ma en garoy hen so jomiraɗo hoddiri ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe taweteɓe ɓoggi karalle yo en ñalla jaam